yamirore ceerno yettete ko wadde kono sonano ɗum kam kaɗo haala ala ko fawrete hen hay batte sabu e ka yetti e ɓerɗe yimɓe he no feewi no yimɓeɓe kettori ni a tawat ko haqqillaji haqiqa ɓe kettori kadi ɓe haala ka ina naati e ɓerɗe mabɓe no feewi ɗum noon yo Allah junnan en ɗum yo Allah junno oɗo sababu alhamdulillahi rabbil alamina pular o hande ko faaro diine o pular o hande ko faaro diine o sabu so tawi ko kanko woni sababu ha ndeɗo jonde waɗi ko kanko woni sababu ha ɗeɗo jewte baɗɗe fayida jalti hen aɗa andi hande ko faaro diine o ko ballitorteɗo e diine he e banggueji foof ɗum noon eɗen ñaago Allah yo Allah nawru pular o e wuro he nawra ɗum yeeso nawra ɗum pular o e dendagal ceŋɗe aduna ɗe foof sabu en gandi hande no walliri diine o sabu sa nani sukaɓe ɓe hande no jangguirta hadiseje ɗe no jangguirta andu diine ma ɗum foof rewna ko e pular he ɗum noon en jettat Allah jetten wonɓe sababu ha ɗum ɗon fo heeɓiɓe adan sa yi wayano ni ceerno wi no yontani joni noon yonti hankanti ko ɗum waɗi Allah ñellirimo e dendagal banggueji ɗi foof ɗum noon ceerno Dialalu heedani hen sara alhamdulillahi rabbil alamina omo nawri ɗum yeeso e banggueji fof wona ɗo tan e wuro ngo foof wona ɗo tan e wuro he ko e banggueji foof omo nawri ɗum yeeso o heedani hen sara ɗum noon yo Allah yommo moƴƴere alhamdulillahi rabbil alamina wonko huleteno hen adan ko huleteno hen adan ko fof Allah ƴetti pittirɗe Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu fitti ɗum weddi ladde ƴetti deftere Allah ƴetti sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ƴetti lawol Cheikhna Ahmad Tidiane ƴetti jakkere enɗam waɗi hen ɗum tan woni hande ko woni hen ala fof ko hulete hen hande hay batte ɗum noon tinnoɗen e janggude ɗum enen e koye meɗen tinnoɗen e jangguinde ɗum ɓesguji meɗen tinnoɗen e jangguirde ɗum diine meɗen alhamdulillahi rabbil alamina saabu ko diine tan waɗi fayida eyyi ko diine tan kadi woni ko nafata aduna woni ko nafata lahara en jetti Allah en jetti hen ceerno Dialalu no fewi yo Allah nawrana en ɗum yeeso joni e sukaɓe rewɓe ɓe ina woodi jangguɗo hen hadis mo ganduɗa hoore maɗa on hadis enen dental ngal eɗen poti famde mo eɗen poti andude mo sukaɓe goto hen jangguiɗo hadis nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam biyeteɗo innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa baynahuma umuru mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nasi la ya'lamuhunna kathirun minan nasi wa baynahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nasi faman waqa'a fi shubuhati waqa'a fil harami wa man ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi ala wa inna himallahi maharimuhu ala wa inna fil jasadi mudghatan ala wa hiya al qalbu hay sinno wonani hadis o lelori mataw mi errata tan addude maana makko ko kono nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wirini ko noon o woori oɗo hadis eɗen gandi kamɓe almuɓe cheikh kamɓe taniraɓe Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu kala nde jiiɗa goto e mabɓe ummi Maroc walla ummi Algérie ariga ko e yamirore Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu ko e yamirore Cheikhna Ahmad ɓe gummota ko tan ɓe gara pour ɗaɓɓude hadaya walla goɗɗum walla ko nandi hen kala nde jiiɗa goto e mabɓe teppere muɗum yaɓɓi e leyɗele meɗen he surtout ɗo e Sénégal andu ko e yamirore Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu en majjani lawol Seydi Ban Amar radiallahu taala anhu nde o ari ɗo premiére gargol makko ɗo o ari ɗo taw ala ko addunomo so wona gummingol Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu yo ya o yiilanomo ceerno Alhaji Mouhammad Saïdou radiallahu taala anhu wonko tottimo won nelal o nulimo faade e Cheikh Seydi Alhaji Mouhammad Saïdou radiallahu taala anhu o yiilomo e nder Afrique fof kala ɗo o yiitimo o yettinanamo nelal ngal eɗen gandi lawol makko premiére ko ɗum addunomo ɗo ɗum noon e paamen ɗum no moƴƴi alhamdulillahi o immi Algérie o ari ɗo e nder leydi Sénégal he o yiili ceerno e cuuɗi seeremɓe ɗi fof kala mo holla o wiya min de wona o Cheikh Tidiane holli kam min woodi mo jiilotomo hay sinno o haalani ɗum o mofta ɗum e nder ɓerde makko o namdo suudu wondu o holloye o namdo nokkuji seeremɓe ɗi fof o holla ɗum ha Sénégal fof fottidi o hollakama o yiyani Madina Gounass o yiyani Madina Gounass joni noon ɓay o wi o yiilima ceerno e nder leydi Sénégal fof o yiyani ɗum yo wakkilo o hoota on saaha o fokkiti o refti Mali
o fayi Soudan nde o ari ha Soudan nde on sa'a o yiɗon almuɓe ɓe ceerno gollodirno radiyallahu taala anhu nde yahata Makka nde ɓen almuɓe o tawi ɓe ɗon o yiɓe tan o wiɓe onon de mi anda to jarɗon eywa oɗo tijaniya gonɗo e jeese moɗon he kono mbeɗa andi kam ko tijaniya laaɓɗo woni e jeese moɗon he mi anda noon to keɓɗon oɗo tijaniya eywa o wiɓe ɓe mbimo minen de alhamdulillah emin jenana emin ganduno komin almuɓe cheikhna ahmad tidiani radiyallahu taala anhu kono noon nde tijani o min moƴƴini tijani o kadi wawi moƴƴinde min o laabti min laabti hen ko nde min jotodiri e ceerno goto no rewnoɗo no hajjoya no ummino Sénégal omo hajjoya o rewi ɗo min jotodiri e makko ko nden min keeɓi haqiqa wonde min dañi tijani e laabtuɗo ɓe kalni ɗum eyo ceerno o wi ceerno goto gummiɗo Sénégal o wi on min mi yeehi Sénégal mi yiilima Sénégal fof won ceerno mo ɗaɓɓan noon mi yiyanimo ɓe mbi aha omon toon de ceerno on kala nde jiiɗama an fof e wonde tanum cheikhna ahmad tidiani radiallahu taala anhu kala nde jiiɗama an fof e wonde tanum cheikhna ahmad tidiani a ɓeyditortomo to Allah a ɓeyditortomo e banggue tijaniya o wiya o felliti hayrude ɓennude noon o felliti ruttade ɓay ɓe cifanimama mo ceerno baɗo ni nanɗo e nder leydi Sénégal o felliti ruttade yaadu saɗanimo par ce que nde ummoto Algérie de président o ina tottimo kayit kala ɗo ari e leydi gouverneur ɗo tottumo oto o yiloro ko yiiɗi foof so ɓenni kadi o yettoyima gouverneur goɗɗo yo tottumo oto o yiloro ɗo yiiɗi foof omo jogui on kayit joni noon o felliti ruttade ceerno nani omo ara ari nani omo ummo Soudan omo ara e leydi Sénégal ceerno ne ummima Madina Gounass yeehi jaɓɓoyademo Bamako ceerno yeehi ɗon jaɓɓoyademo eyyi joni noon hade am yettoyade toon mi ruttito Soudan seeɗa ha pour haal hadis oɗon jiɗnomi haalde mi ruttito Soudan seeɗa saabu kamɓe nde ceerno rewno ɗon ina yaaha Soudan nde ina yaaha Maroc e Makka nde omo yaaha Makka o yiidi e mabɓe o wi tawiɓe noon kamɓe koɓe moƴƴuɓe almuɓe cheikhna ahmad tidiani radiallahu taala anhu koɓe wirdoɓe tijaniya koɓe waɗo wasifa subaka e kikiɗe kono noon o tawi eɓe kutoro cigarette o wi ijam onon ko on almuɓe cheikhna ahmad tidiani radiallahu taala anhu oɗon kutoro cigarette ɓe mbi ceerno mata cigarette no harma ceerno wi keɗoɗe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ina saggita on o ganda cigarette ina harma keɗoɗe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ina saggita on o wi nelaɗo Allah wi sallllahu alayhi wa sallam inna al halala bayyinun wa inna al harama bayyinun wa baynahuma umurum mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirum minan nasi o wi oɗon gandi ɗo ko wiyeteɗo kathirum minan nasi ɓe mbi ala min ganda o wi ko anduɓe ɓe jaati mbiyeteɗo wonde ko hunde nde ko dagi ko ina laabti ko harmi ko ina laabti ina woodi noon gueɗe ɗe ganduɗa hoore maɗa ko jiɓiɗe eɗe mbaɗa ko hakkude ko jiɓi ko e ko laabti ko eɗe mbaɗa ɗon ɗen gueɗe noon koɗe jiɓiɗe ko heewi e anduɓe anda ɗumen joni noon woman waqa fi shubuhati ɗen gueɗe jiɓiɗe kala janɗo e majje waqa fil harami o yani e ko harmi ko woman ittaga shubuhati kala ɗen ɗon ɗen gueɗe jiɓiɗe kala dentiɗo ɗum faqad istabra ali dinihi wonde on kam hisni diine mum hisni ɓandu muɗum kadi faqad istabra ali dinihi wa irdihi o hisni diine makko o hisni ɓandu makko eyyi o wi ala o inna himallahi yo on gandu noon Allah ina jogui harre nde ko maharimuhu ko gueɗe makko kaɗaɗe ɗe ko ɗen goni gueɗe makko karmuɗe ɗe kala ko haɗi ɗum koko harmi kala ko yamiri ɗum koko dagui on saaha o janganiɓe hadis o ha yettoyi o haali o wi karra'i yushiku hawlal hima yushiku an yaga hawlal hima no gaynako ni joni ara ɗo tawa eɗen mbaɗi guese meɗen eɗen ndeme guese meɗen ha moƴƴi kanko adda jawdi makko omo aynaɗo saraji he o wi ko aynata ɗon e saraji ko so yinno ko laaɓi o woɗɗitton o yaha nder ladde to o reena guese ɗe saabu kala nde o yani guese ɗe ko kanko tooñi so yinno ko laaɓi tan o woppanno ko jiiɓi ko o yaha nder ladde to guese ngala to o aynoya toon o wi wadde noon neɗɗo o kañumne si yinno ko laaɓi yiɗi rewde ko dagui ko woppa ko harmi ko gueɗe biyaɗe ko jiiɓiɗe saka noon ko nelaɗo Allah sallallah alih w sallam wi no jiiɓi o woppanno ɗum o rento ɗum noon yo on gandu cigarette ko ɗo naati cigarette ko gueɗe jiiɓiɗe wiyaka no harmi wiyaka no dagui joni noon wadde ko e gueɗe jiiɓiɗe he cigarette ko hen jeeya
so on mbaawi noon ngandon ko ɗo naati ndento ɗon ko on tijaniyankoɓe goppon cigarette sabu cigarette yaadani e julɗo fof saka noon tijaniyanke ɓe mbi o fira ceerno firani ɓe hadis o ha elle ɓe meeɗa janngude hadis o ñande fof eɓe ndewanno hen kono ɓe meeɗa famirde ni hadis o ɗon tan ɓe nani haala ceerno ka ɓe mbi ceerno ko raɓɓiɗe haala ko minen hesɗitina min tijaniya amen ndeke min gandi komin mbaɗatno ko moƴƴani hesɗitina min tijaniya amen ayi ko ɗon ceerno hesɗitinani ɓe tijaniya maɓɓe o radiallahu taala anhu ɓe jogii tijaniya celluɗo mo ngannduɗaa hoore maɗa Sarif bun Umar nde yiiɓe tan ko on tijaniya yii e maɓɓe ɓe mbi ceerno minen noon min pelliti kala ko mbiɗa min hankkandi ko heen min keddoto ceerno wi hay somi wi on yo on gegguɗo payon Madina peron jahon Madina on jaɓat ɗum o wi ɓe mbi jam minen kay hannde hay sa wimi yomin goppuɗo galle jaɓe min pera min jaha Madina Gounass ina jarani men ɗum woni ɓen ɗon moƴƴuɓe woni ɓe ñanden nde mawludu haalete nde mawludu o Sarif bon ceerno Bachirou Thiam o haali ɗum e nder mawludu he ɓen Salif Aboul Yaman en ɓen garno ɗon jimi hasasna sayra min baladin ba'idin be arabatin min qadril hadidi o haali ɗum ñande hen ɓen moƴƴuɓe arnoɓe ɗo noon eɓe cifo Madina eɓe jima Madina eɓe kaala haala ceerno ɓen woni ɓe ceerno gollodirno ton e ɗum noon no moƴƴi paamen ɗum no feewi ko ceerno nehiriɓe ko enenne tawa eɗen nehoro ɗum beele gonen tijaniyankoɓe selluɓe kala ɗo jeeyat jaaɗen taw ngal ɗon tijaniyankagal ina yiye e meɗen alhamdulillahi rabbil alamin mi yinno jubbude tan seeɗa e hadis on ɗon ha paamen oɗo hadis ko sukaɓe jangguiɗo ko o ceerno golliriɓe ha ɓe mbaari no ɓe mbaɗi ni ɓe keeɓi tijaniyankagal cellugal enenne mbaɗen feere kutoroɗen ɗum beele keeɓen tijaniyankagal cellugal alhamdulillahi rabbil alamin nde ceerno nde Sarif bun Umar arti ceerno ummima Madina Gounass mi jokka ɗon ceerno ummi Madina Gounass yeehi jaɓɓoyademo Bamako taw kanko omo ara e laawol he o ummima Soudan o suwa yettade Bamako taw ceerno ari ɗon noon ina jaɓɓomo ko ɗon ceerno tawi ceerno Alkasum Baro en eko nandi hen no gollo ɗo Bamako ɗo ceerno Alkasum meeɗa andude hol biyeteɗo ceerno Hadjima Seydou anda ceerno Alkasum ɗon ɓe meeɗi jotodirde ɗon ceerno Alkasum meeɗi yiide ceerno Hadjima Seydou no gollodirta e maɓɓe e banggue diine heeni o andi haqiqa ko yiyeteno e Cheikh Oumar eko fameteno e Cheikh Oumarul Fouti radiallahu taala anhu eko Cheikh Oumar gollanno ko foof o yii ɗum e ceerno Alhaji Mamadou Saydou o wi min de oɗo kala ɗo wawi hodde o waɗi ɗum e nder ɓerde makko kala ɗo wawi wonde min so hooti tan komi gabbotoɗomo ɗo wawi hoɗoyde fof mi tawoyamo tan ayi ni woni jotodirgol ceerno Alkasum Baro radiallahu taala anhu e ceerno Hadji Massa Saydou o fadi ɗon noon Sharif ha ɓooyi o Sarif arani ma to tardi e laawol he o wi joni kamɓe ceerno Alkasum en e dental wonnoɓe ɗon ɓe fuurankoɓe o tawno ɗon o wi ɓay Sharif arani joni miɗen hoota Madina Gounass onon noon keddoɗon ɗon ndendi noon hadaya moɗon so Sarif o ari o duwano on tottonmo hadaya makko eyi guittanomo tottonmo hadaya makko o duwano on so duwanima on duwaw makko koko jaaba ni woni kañum ceerno arti Madina Gounass ga kamɓe ɓe keddi toon ha Allah waɗi Sarif o ari o tawi ɗon ceerno Alkasum en nde o tawi ɗon ceerno Alkasum en eywa ɓe juurodiri e makko ɓe mbaɗi no ceerno wino ni ɓe tottimo hadaya makko o duwaniɓe on saaha noon Sharif o ɓenni yettoyaki Madina ceerno Alkasum waɗi ko wino ko ummi kañum adoyimo Madina wirtima mo e lawol par ce que kanko wona yaadu wotoro o yahata kanko noon o adi ga o yiiga ceerno Alkasum o wi ceerno mi ari addi kam ko Allah ene laaɗo muɗum babam natti law mbeɗa ari jokkude jangdam kadi mi ƴeewa ɗo moƴƴinmi dinam par ce que kala ko naneteno e Cheikh Oumar e ko yiyeteno e Cheikh Oumar mi yiɗum e maɗa ala komi garanɗo Allah ene laaɗo muɗum mi rokkima hooram gurdam aduna e lahara foof mi tottima hooram ceerno wi kibam Sarif mo gaccunomi ɗon garnomi ɗon jaɓɓade o arani caggalam yaha o wi o ari kay o ari caggal maɗa min ndendini hadaya o min mbaɗi no mbinoɗa ni min tottimo o duwani min Sarif nden kala mo totti tijaniya walla kala mo hesɗitinani tijaniya o windanat ɗum ijaza omo joguino Sarif mo totti nde ari toon nde hesɗitaniɓe tijaniya maɓɓe on sa waɗanimo ijaza o yaltini kayit o totti ceerno o wi o ari no caggal ma oɗo kayit ko kanko rokki kam ɗum ceerno wi ha o ƴetti kayit o moomi kayit o foof o ummi to piliyan makko ɗo joɗino ɗo o totti ceerno Alkasum jungo ndeke Sarif nana era e lawol ɗum ɗo ko e dow jubbande tan e dow raɓɓiɗinde tan ha ganden ceerno wona enen tan o gollodirta ceerno ko aduna o foof ko on o gollodirta ko aduna o foof o nula ɗum noon tinnoɗen no feewi Allah yo Allah rokku en nande ko ceerno Jalalo haalani en ɗo ko e needi ndi o nehi en ɗo ndi surtout enen sukaɓe ɓe tinnoɗen hen no feewi
sabu so hande moƴƴi tan e moƴƴini moƴƴere nde aroɓe janggo ɓe ko ɗo tawata ɗum enen noon sukaɓe tinnoɗen hen no fewi ko wiite ɗo so tawi kadi sunna o so tawi wonko jolna hen kala golluɗo ko jolnuɗo hen moƴƴere nde ko ɗo tan heddoto garɗo fo tawa ɗum so neɗɗo jolni hen ko moƴƴani janggo kadi ma ɗum arɓe ɗo ma tawɓe ɗum kadi omo daña hen gueɗal makko ɗum foof yo Allah dandu en yo Allah reen hen surtout sukaɓe meɗen ɓe gonga wiyete jibinaɓe ɗo ɓe neɗɗo so ina hula yo hulan fergo muɗum wama jibinaɓe ɗo ɓe eɗen nana no wiye jibinaɓe ɗo ɓe ɓen ko reenaɓe kono noon ma ndena hoore maɗa nde Allah renmaɗe sa renani hoore maɗa a weddima hoore maɗa an tan weddi hoore maɗa kala ko dañoyɗa hen ko an rokki hoore maɗa ɗum noon tinnoɗen hen no fewi yo Allah won ballo tinnoɗen e diine o tinnoɗen e sunna o mbasen rewde aadaji ɗi e bidaji ɗi mbasen rewde belaɗe pittali meɗen mbasen rewde aduna ko ɗum ceerno dogno garɗen molademo enen ne woto mbaylen inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah o waylanta hay goto so wona ko kanko waylani hoore makko ko waylani hoore makko yahata Allah waynanamo ko dañannoto ne moƴƴere ɗum noon woto mbaylen ɗum woni ko ceerno Jalal haalanta en ɗo ko eɗen ñaagui Allah hono ɗeɗo jewte yo Allah hebbinde e wuuro he yo Allah junnan en gurdam ceerno Jalal yo Allah junnan en gurdam ceerno junnida en e gurdam ɓesgu makko ngu foof saabu ni ko nafoore l'islam o ni ko nafoore tijani o ni ko nafoore julɓe ɓe yaadeɓe e wuuro he ɓe mbaɗa ɗiɗo baruji ɗum de ko hunde moƴƴere yo Allah junnu ɗum noon ha juuta hokkaɓe cellal hokkaɓe yaajede hokkaɓe kawral e kawridinal aduna e lahara saabu so gurdam mabɓe wondi e cellal e yaajede ko nafoore l'islam o duwanadeɓe ko duwanade l'islam o ɗum noon en duwanimaɓe ɗum noon yo Allah jaabo duwowuji ɗi yo Allah daabo juuɗi yo Allah nafiri en ɗum nafara ɗum aduna e lahara nafira julɓe foof aduna e lahara allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam